Derɗiraaɓe watanoɓe siriyaji amin hakkilo min sewrake be fottugo be moɗon ha wakkati kubaruji men ɗi hande. Ardaniɗo jam'iya Hamas Ismail Haniyeh o mbarama ha berniwol Tehran. Préfet de la ville nder diwal Adamawa lesdi Cameroun o yilli balɗe 4. Nonnon hande général jo mawɗo mo Hizbullah mbarama ha nder berniwol Beirut ha lamorde lesdi Liban. Derɗiraaɓe heɗitoɓe, dalila darjiɗingo durgol men e fina tawa men, préfet département de la Vina Valérie Norbert Quilla o yalɗiri ha fattude gawhora en ha hande Rans Alhaji Mama Mberem. Ɓeddum derɗirago himɓeji wari yilli amin, préfet wari yetti yilli amin, sei velugo sei volugo min getti Allah tan yeti jamare bari yide on. Allah ɓeddu hayru ɓeddu moƴƴere. O yalɗiri haton man ɗo o laari dabbaji dureteɗi anniyaji ummatore hoosi ngam durgo dabbaji. Ɓe gaddi dabbaji tilimɗi ɓe kolli mo dedei hande no durgol dabbaji ɗo woɗiri. Préfet nasti be délégation himɓe ɓe o wardi ɓe naati nder nayiɗi ɓe ndaari o seyi masitinta be yiigo wato durgol ngol ɓe ɗo durira dabbaji har meɗen. O ɓesdi tiɗɗitingo Alhaji Mama be duroɓe luttuɓe fuu no ayna hande durgol. Leddi jaynitittako ha ɗo duniyaru to na to ndi laati ndi ɗo dura. À l'occasion de la tournée de monsieur le préfet, quand nous avons arrangé Amin Hande, et ça s'est très bien passé, alhamdulillah, au accueil on a Amin, et ngomnati wo min yettirum be ko initiative banni ngam dum do rapprocha peuple minen peuple ba. Nonnon ɓe tawi taskaram waɗama ha nokkure nde diga tike babal hande faddugo dabbaji, babal tufugo dabbaji ɗum fuu majum ɗum tawama. Ummatore ɗuunde mofti ɓe ngari ha walde ha ransman ɗo ɓe jaɓɓi misolo préfet ɗo seyi be yigo ummatore be tawgo dabbaji tilimɗi bana ɗi. O ɗoftorama ha nder délégation mako sous préfet ngawdere lamba 2 be naibijo mer ngawdere lamba 2. Tawama délégué en feere yalɗiri ha gilla kaɗo. Alhaji Mama waɗi moftorde, préfet de la Vina wari waɗi gilla ha ɗo tilimka, e ummatore bo yalɗiri ha ɗo. To min seyreke be moftugo ɓiɓɓe adama ha ɗo ha min wara gilla mai min fu min yalti ɗo. Nonnon ɓe koosi anniyaji feere ɓe ɗo ayni dabbaji maɓɓe. Nonnon dabbaji ɗi ɗo wooɗi, kadi kala garɗo laari dabbaji ɗi fu e kuuɗe kuwaɗe fu ɗo seyigo kuuɗe kuwaɗe. Ha ɗon fada men Sahel en fo tawi heɗitoɓe mum feere haton ɓe ɗo seyri be yigo Sahel en fo ha nder rans maɓɓe. Wato komi torata Allah sen ɗo tabbitin kuuɗe meɗen majum, Allah wo'in ɗum, Allah wallu en no en huwira. Habaruji hande ka Allah hawri kuje men han hawrata may bo. Dedei hande ɗo min mofti ha ɗo dalila hayruji min heɓi ha ɗo. Dedei gomnati ko walli yiti amin ha dedei kuuɗe nokkure amin ko yata yeso ha développement min heɓi ko min gawdere deuxiéme hawtade be wallinde l'état waɗini amin kuje ɗuɗɗum, kadi min ɗo yela ɗum tabita to jam to narral dedei min wonduɓe bo min narra min huwa dedei ko yarata lesdi men yeso. Ismail Haniyeh kanko ardani jam'iya Hamas oɗo yeeɗa ha berniwol Doha ha lesdi Qatar. O hoosi piirowal maako diga Qatar o wari o jippi ha hande nder berniwol Tehran laamorde leddi Iran nga ha o yalɗira ha wakkati derɗiko bi'eteɗo Masoud Pezeshkian ɗo huno. Dalila man ɓe neli balmi Allah andi diga toy ha jotta kubarol man laaɓay wari tawi mo ha nder saare nde o woni ɓe mbari mo hatton.
he'ai non man fahinta ɓe mbari mo ummatoje ɗo nder suno lesdi Iran may ɓe huni be mangu Allah ɓe mbi Israila tammi wasmututgo dede ko waɗi kamɓe bo ɓe jinganan i'am Ismail Haniye lesdi Turki mettiniri be halaka ɓe wi ɓe tammi waɗugo boliɗe maɓɓe janwari lesdi Shin mettini lesdi Amerika wi kamɓe dawri dai be hande wato Israila ya huwa kugal bana ngal amma ko moy wi watitan dow Israila kamɓe bo ɓe ngatiti to ɓe ballan Israila lesɗe luttuɗe bo maɓɓi kunduɗe muɗum wala ko ɓe bolwi dow hala ka se Allah renu en ɓeddu en renugo ha fahin he'ai ha nder lesdi Liban ha nder berniwol Beirut Israila yerɓi balmi yehi mbari generaljo maɓɓe mawɗo soje en ɗiɗabo ha nder kawtal bi'etengal Hizbullah bi'eteɗo Fuad Shukar on man ɗo ɓe fiɗi mo o ha nder cuwa ngonga ɓe yottini ɓe sakkini balmi ɓe mbari mo derɗiraɓe heɗitoɓe jawmirawo renu en ɓeddu en renugo be masiboji ukkotoɗi har nokkuje meɗen Ismail Haniye mbarama be himɓe maako ɓe ɗo ɗofta mo nonnon generaljo mo lesdi Liban bi'eteɗo Fuad Shukar on may bo mbarama Israila mbari ɓe